jam wale mon jam nyalle mon jam wete mon ko non adono windoyi e yebiyankobe Pindi TV soy mawla de boy gok mo kala mon salminago needi e salminago teddungal en gatte jewte men fina tawa gande men hanki de bonani ciofani e kala saha onon jeey men bismo do musidbe hande nañi do musiddo mo ganda kongol woni goma do e galle he ko dendi men Ceerno Oumar Sow moda Jolof mo ganda eden nandirto mum kono mata ko gol Allah hoddi yo aw yettade do o mo hoddi do cité Jeli Mbay do e Dakar Ceerno Oumar Sow ko adi fof calmina bandiraɓe yeeɓiyanko Pindi TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد جدي الله إنجولين إلى صلى الله عليه وسلم إن شالمني بندن دانغال وندرا من فل كرات كل واي وندي أدون هم فوف إن شالمني دم إنجوري دم إنياغني دم جام Ceerno to bange golle so tan jiyama da Jolof wiyama ko boɗaɗo o bajinki walla bajinkoɓe keewi ande to bange leɗɗe beele an ko leɗɗe ɓole jawɗa sabu a salmini ɗo Qur'ana walla aɗa jogui safruji goɗɗi taw wona leɗɗe. Alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah en juulani la sallallahu alaihi wasallam mi salminima moƴƴana Abou Diop batte leɗɗe koko tawa toon batte alquran kadi koko tawa e so waɗi koko rona woni leɗɗe ko donaɗe kañum koko rona pullo bajinki kala pullo nanɗom en andi heɓe jahari kaɓɓe lekki mbiteki barkeji Allah hen ɗumen hen waɗan taskhir woni Allah hen ɗumen hen hokki fodde no feewi ɗum taki ɓe coyra bajinkoɓe joom joom en baaji kelle won baaji lekki mbiteki barkeji alhamdulillah ɗum fof ko yettere Allah kadi alquran o mo wona hay tawaɗo ha no feewi kam en kocciyima hen ko moƴƴi en janggi hen ɗo wiyete Ndar galle Ceerno Sadou Sow e galle Ceerno Ndiaye Dukke en jeehi kadi Fouta ɗo wiyete Fanaye Jeeri min janggi ɗum galle Sisinaɓe min janggi ɗon Qur'an min janggi ɗon Gandel Lasrar e si ɗum fof haɗani ko leɗɗe min ɓuuri yahrude e golle ɗe ha joni a jarama to bange lagde ko toon gabbotoɗo ñalawma hannde o wonko kala joni a haali haala ba kewi jeeya koye leɗɗe ɗe ngala guiye kono ko kutortede to bange ɗo e bange less gaga ko kalɗa joni e bange kaɓɓi ko holko ba kewi liggorte hay sa haaldani foof waɗa ko pamɗa hen bandiraɓe ɓe barke idi fof ko lekki mbaɗki sekkere ki waɗi sirru no feewi eki hutore gueɗe kewɗe ene wawi taw en mbawa ɗum juhnade ɗo e sima wonko kalɗen hen barkeji idan sa yi fulɓe kaɓɓiratnoɗe ko batte laamu andi fulɓe idan ko konuji kono a dawat tan yimɓe gara e wuuro ma ɓe loppete jawdi ma e jawdi yaade hen joni noon nde fulɓe hono wiyete woɗaɓe Allah hokkiɓe ngal ɗo gandal kala garnoɗo hen hono ɗum e sibma kaɓɓi a yettotako donc lekki kiɗon kala mo kaɓɓiranɗo hen e batte laamu a dañat dow mukko ndam mana neɗɗo hen ñawde walla neɗɗo hen tooñma kala mo kaɓɓuɗa hen wonno mbaɗirta ɗum ono wawa daña dow ma konngol kala ɗo mbawɗon yahdude aduna he konngol makko heedata less an konngol ma heeda dow firtigue lekki ki koki mbawki haɓɓude kay wonno ko ardete waɗi ko dame haɗa wawi ardu heki batte arsuku aɗa wawi ardu heki batte laamu aɗa wawi ardu heki kadi batte banggue politique en ɗen gueɗe ko wayi noon aɗa wawi ardu heki banggue ɗahle est ce que kam ko kaɓɓude tan ki yahrata ki welani ɓuftu ki welani yar ki welani suuf no weli tan ko haɓɓu bakewi ɗum tan ki yiɗi ɗum tan ki wawi nooto te kadi sa ƴeewi sekkere ɓurde hen hulɓina ko kaɓɓol tan te kala kaɓɓiraɗo barkeji pour kaɓɓirɗa weɓata ko lekki mbawki haɓɓu e batte haare e batte kadi wawrinde yimɓe ɗiɗi ɓe mbawrani yimɓe ɓe jeɗodirani walla neɗɗo e jiknaɗo makko walla ko wayi noon walla neɗɗo hakkude ma a lanɗo ma walla hakkude ma e patron ma pour hakkude mon weela pour kadi mbawron eki ɗum haɓɓa no feewi eki haɓɓa kadi gaña lorɗomo yiɗɗomo tampin yiɗɗomo faw doole eki ɗum haɓɓa ha holla ɗum oɗo ko Allah tan jogui doole neɗɗo hen arama yiɗma torkinde korɗa hon ndewrata ɗum ñande go fof duttoɗa gande men fulɓe ɗum ko dagui koko la par ce que neɗɗo kadi wadde difa nafsi mana haɓanade hoorema kadi hen moƴƴi a jarama Ceerno Oumar Sow sen garte banggue ñaygol leɗɗe ne jogui sifaji ke anduɓe donki famode ɓe kala baɗɗe guee ngala jeeri e gonɗe jewaani fof nandi a haali bakewi ko suuɗe nder muɗum bakewi yenete kono ɗe jenirte ni walla welnorte kono ɗe belnorte ni walla ne jogui sifa no welnorte ha wawa yettede ñaaye nafa eyyi barkeji e leɗɗe fof andi barkeji ko lekki komo lekki fof e siki tottete ko wona ɗum tottete leɗɗe goɗɗe ɗe kala haaju mo gadduɗa ɓuuri heew ko ɗum mo tottirte te an garɗa pour welde keɓa ɓañere keɓa jawdi en keɓa ɓañere nder yimɓe he
ɓuri heew ko tottee ko lamɗam lamɗam eki tottee suukara eki tottee gawri eki tottee kadi maara eki tottee kadi lamɗam suukara e gawri maara walla nguur tan eyi nguur tawi noon ko wona waɗoɓe commerce yeeyoɓe comci en tottetee ko comci perkaluji ko wayi ko comci yenete a haɓɓat heen walla a woocat heen walla a joɗo a addat comci ɗi tan kaɓɓa e less eki kaɓɓa e less lekki gacca ɗon eki yiyene kadi parfum ngaji ɗum kadi batte coodowo mana jeeyowo haɗa yiiɗi jarnu gueɗe ma jiɗɗo jarnu eyi haɗa ko yeeye kadi parfum ngaji eki sodre jawdi eki sodre kosam baali kosam beyi kosam nayyi kosam geloɗi kala ko cohluɗa fof jawdi fof ko cohluɗa ni ɗum tottirta lekki ki sa yiiɗi yo lekki noto ko jiɗɗa gulla huutorta ɗum koko ɗum jeenata ɗum jeenata ɗum taw wonde jati noon kala ko cohluɗa kadi hen wonde jatol kala ko cohluɗa e batte udditare batte laamu batte haɓɓere fof hen jogui jatol makko spécial ngol ganduɗa ngol hawrata ko lekki he eyyi wonde ko ganda ngol walla mbasa ngol ngal hande fulɓe en mbi won yimɓe mbi lekki hen ɓalwo lekki ɓalwata lekki ɓaliwi ala neɗɗo an a wasat andu lekki ne ittirte ko neɗɗo an ɓalwata walla on garduɗa heki noon ɓalwi walla ñalade en garɗa nden ɓalwi heure mo garɗa o kambo ɓalwi période o moƴƴani ɗon lekki ki ko an ɓalwini mais lekki ɓalwani Allah koko tagi barke waɗe lekki ɓaliwi ala aduna ko neɗɗo o tan ko an ɓalwata itta lekki ki totta neɗɗo humo ɓalwa walla an a andano lekki ki ardete walla hoɗo ko ƴiwrete walla hono ko ittirte gitta korɗa naftarade walla kalam tottuɗa wonta artu ɗum ɗo fof ko mana ko secret ji leɗɗe heno namni ganda bitta haade ma andu lekki haade ma ittu lekki gitta ganda ittirta lekki ki sa yiiɗi yoki ma nafde eyyi jomiraɗo subhanahu wa taala wi watul buyuta min abwabiha kala suudu fof ƴiwro damal kono lekki fof kala ko jiiɗa no waɗi damal woto dewru tan ƴewra banggue goɗɗo ara wat feere ganda damal dewra damal he sa yiiɗi hutorade komoni to bange kinde men fulɓe e hinde fof wonko ɓuri teskoyede to bange waɗaɓe seko waɗaɓe penaka waɗaɓe jaayen walla waɗaɓe bajinkoɓe yimɓe heddiɓe kinde goɗɗe e mbiyata ɓurɗon wawde koko fate uddita en ko fate jawdi daride ko nandi hen ko jagoɗa ɓen eyyi alhamdulillah wona ɗum tan de wona ɗum tan eyyi ɓe keewi haalde ɗum eyyi ɗum keewi haalde de sinon heɓe jahari batte kaɓɓol mana wona haareji saabu fulɓe waɗa wona wiyete bajinkoɓe ko andiraɓe haareji jamanu ɓooya eyyi wonɗo kadi toñangueji ɗi kewno ne wiya mboɗe jeese oole kuɓɓat cuurka gasa tawa dogata mbatta ni wadde mata ɗum ko gande mon déchavi ko gande fof nan toon est ce que kam ko ɓe wiɓe hay batte udditare heɓe ɗum jahari e batte ɓañre gonga heɓe jogui hen leɗɗe ganduɗa heɓe jogui hen secret hande leñol fof fulɓe wonko Allah hokki pamminaɓe wonko ganduɗa Allah ɓuuri ɓe hokku banggue goɗɗo won kadi mbiya ɓeɗo ko ɓe woɗaɓe ɓeɗo ne wonko Allah ɓuuri ɓe hokku ɓe bajinkoɓe walla ɓe bisnaɓe goto fof wonko Allah secret nde Allah dahni e nder mumen ganduɗa kala ko ganduɗa haɗa ɗaɓɓa ko nden secret simmane mbaɗani e gonga tan keeɓa ko cukalɗa ko lekki ɗum fenata mataw joom lekki ki tan fenata walla ronko andude ɗum walla ronko handude so lekki kam ɗum fenata sa rewri lawol tan ma Allah waɗama hen sutur surtout noon batte jawdi batte laamu e batte mana welde e nder yimɓe neɗɗo sa welani a wafirta e dara kala ko mbawɗa wonde sa welani a gueɗe ma mbawa yahru yeeso komon jiɗɗirɗa donc pour leɗɗe belnaɗe neɗɗo min pour min ko ɗum woni lekki tan belna neɗɗo tan ha wela kala ko naati fof Allah humtajum pour min ko ɗum woni lekki hol sahande lekki foti ñaayede wawa nafde e hol waktu lekki ñalawma e hol lew e hol waktu mana ñalade poɗɗa addoyde lekki eyyi de leɗɗe ɓuuri sohlude walla milen seɗɗene certi ene jeeya ñalade alhames e ñalade altine alkamis altine ɗe leɗɗe ɗiɗi a heewa ɗe ñalade ɗiɗi a meeɗa hen heewani neɗɗo addo hen lekki sooyo alkamis e altine ɓuuri heew sa addi hen lekki ki welat mais ɗe leɗɗe noon ɗe ɓurata yahru udditare e dañal en ko waddude yimɓe en pour ɓe mbawra pour ɓamtade en e ɗahle en e ɓandu welndu ɗum ɓe ɓurata yahru mana altine e alhames ko sekkere leɗɗe woni hen hande ɓe mbi lekki ɗiɗi ki jippade aduna he ko geloki te sikka ayi lekki kadi hen toon kadi mbiyete ko golluki eyyi golluki ko sa ƴeewi golluki sa hisabi ɗum ñalaɗe ɗe fof nani nder golluki firtiki sigi yeehi ha tooɓi leɗɗe fof dogatɗe moolio e less golluki kin holno wayi e holto ki yiyete so tawi no woodi walla no ko siforte tan hande kingal ɓuuri heew condi wajjat coy ki wajjat coy nin no ko siforte eki jootu kadi heki raɓɓiɗa sans départ kala ɗon nokkere nde fuɗata siki fuɗi jolof ɗum jeetata nin ɗum fuɗata saalo walla nin ɗum fuɗata waalo wona noon ɗum andirto hen heewi façon ngaji ɗum jaharata eyyi donc wawi ɗum andu tan ko ngara ganduɗa baw ɗum hutorade ko moƴƴi kin ɗon lekki leɗɗe fof ko hen molto ɓokki en towna e jaabi en towna e jammi en nden leɗɗe fof
den doganat de molo heki kon kin lekki ko wondi ko barkal lekki ko cukulda sa itte e der golluki har wawi hutrade e ledde godde fof misal geloki fete ko tawata kanki jiraabi ledde de fof ganude molo de fof wonko ndaabiki sa jettiki ene wawi kanji fof keɓade geloki en den ledde fof kala cukulda e hutrade sa itte e golluki har wawi hutrade tegar andi damal ngal eyyi affaire o idi ko fof ko andude lawol so anda lawol tan yahta joni onon to banggue ñaayigol ngol no mawɓe mbaɗatno nden ha tengte kinɗe ɓe kalden ɗo joni ɓe no mbaɗatno ni beele sukaɓe ina ndeni ɗum ha joni manam ko lekki ki sohli ko ene ko sohliri ni wadde e on saaha so tawi namni ko ñalawma goto ñaaya ñalawma goto adde une ñalawma goto liira ñalawma goto seeɗa ñalawma goto ɓurde ñalawma goto e ko nande tan jiɗo wiide beele yonta mon on ndeni ɗum hannde alhamdulillah rabbil alamin hen wawi min ndenani foof ɓe so wasta min puɗɗi hen rende sabu ɗum sa renaji ɗum tan a wawa naftorade lekki a wawa hen daña haydara sa yi neɗɗo hen hannde tedda e lekki tawta ko wonko andino mana wonko taani mum ganduno hen boni rewe e ngol lawol ha joni sabu lekki ene jogui ñalade ɗe ñaayete won hen ñaa ɗum balɗe ɗiɗi won hen ha balɗe jeeɗiɗi won hen kadi ko ñalade fuɗɗorto ko alkhamis ɓe puɗɗoro aralba e so minen min jogui leɗɗe ko felgo min mbiyat ɗum felgo sa ari lekki ki ko on wiyete ko looci jaaɓi ɗum fotne e felaw siko fotnama e jaaɓi no mbaɗi sifa noon holla ene jaaɓi jolof ɗe kam jaaɓi jeereɗe jeere waɗi jaaɓe waalo no waɗi lekki kadi ɗum jiidani hannde leɗɗe jolof e leɗɗe waalo e leɗɗe salum e leɗɗe gah fof jiidani fof belki ɗum jiidani nguleyki ɗum jiidani joni no ngon felgo noon tani ɓe ɓuratno ɗum waɗɗo ko pour neɗɗo ɗaɓɓoyo laamu yo dañal kala ko neɗɗo hen ɗaɓɓo e ɓe mbaɗan felga ɓuuri heew hen yaaha balɗe jeeɗiɗi lekki waɗi ko balɗe sofnete waɗi ko naagueji ɗi lirate wona hen ɓe lirata ɗe naagueji jeeɗiɗi sa liri naagueji jeeɗiɗi firti ko hannde kala ko kewata fof kewata tan ko nder balɗe jeeɗiɗi donc an kala ko Allah hen uddita e neɗɗo hen ma wawi uddita e nder balɗe jeeɗiɗi kin lekki ke jeeya lekki ɓuuri ko wawi wel ki sofnaki balɗe jeeɗiɗi eyyi won leɗɗe kadi hen toon kadi wonno mbaɗirtaɓe tan neɗɗo humoto lekki sa won leɗɗe sa memi tan jiɗɗa kadi waddude hen ayaji walla mbiɗɗa mbadda hen leɗɗe goɗɗe tan kumoɗa taw leɗɗe jiiɗa lawol jiiɗa lawol isi lekki fof noon ina wonde aya mum alquran ƴettude ordonnance uji jiiɗa ni jarda ɗon poɗɗe ɗe jiiɗa daña probléme sabu hunde fof ko rewante tan ko lawol lekki kewki noon kala lekki ki jiiɗa ki wonde aya jomiraɗo subhanahu wa taala e hikma muɗum ko jippini leɗɗe fof lekki fof waɗi hen aya mum hedde ko ganda walla mbasa andude andi jamanu nuh alayhi salam ndede tufan o arno ndiyam kewɗam ndeɗam arno nden leɗɗe kewɗe puuɗi nden leɗɗe kewɗe kadi ɗe ndewi ɗon ɗe cuyti won kayitaji gonɗoɗe ɗe mbanno inde Allah ndede ceeyi leɗɗe kewɗe puuɗi hen ɗum taadi yi lekki ko winda Allah jaahi ko winda Razzaq jaa lekki ko winda Fattar ɗum firti ko gande ɓooyɗe ganduɗa guila jamanu nuh hani ɗum ko zaman ɓooyɗe saabu zaman fof gasino ha heddi zamanu nuh ɗon zaman kadi waɗi départ ha ɗum tolni ɗen ɗo hannde firti guele nden ha hannde leɗɗe ɗe ɗeni jaaha eɗe liggere ha ko wayi noon ene jeeya lekki ɓurki welde e leɗɗe ɓokki towna e ɓokki eyyi towna e ɓokki noon heɓde ɗum weeɓani sabu ɓokki weeɓani ngabbude so jaranima tan a heɓat so jaranima aɗa mbiya ɓokki kañum ala baaji ne yaawi ko liɓata neɗɗo ene yaawi ko liɓata neɗɗo kay est ce que lekki kadi sa ara salmin ɗum tottu ɗum ko sohli ko sa liɓima mayata walla gañata walla helata lekki ne heewi wara neɗɗo tawata neɗɗo o yawi lekki ji saabu lekki ɗum waɗi jinneji waɗi rawhanuji surtout lekki ko mbiyata jammi jinneji koɗata ɗon ɓokki jinneji koɗata ɗon kono lekki fof jammi e ɓokki e benteŋi ɗe leɗɗe fof jinneji ne keewi hodde hen donc sa ari a salmina haɗɗe calmina ɓe wonɓe ɗon saɗa andiɓe ndewa inɗe mumen saɗa andiɓe sa anda kadi calmina lekki ki tawi won secret je ɗe gandirɗa jangguinoɗa batti lekki ki innade so waɗi ɗum lekki ki soynatama kadi a dañata ki caɗele joni townaji ɓokki ne liggire batte laamu batte dañal jawdi batte hebde daraja mawɗo tawi ko townayi hono wiyete jaaɓi kini woni lekki pullo noon townayi jaaɓi townayi nawdi ki woni lekki nawdi mana neɗɗo pullo jeɗɗo ɓamtare jeɗɗo dañ jawdi e batte jawdi jahori walla jawdi ndeƴƴuni woni haalis en ko wayi noon ɗum yaaru ɗum ko townayi nawdi hen ɗum yawri te fulɓe heeɓe ɓe jiida Allah hena ɓuddidi ɓuuri heɓ ɓuftorde en leɗɗe walla ɓe jarna kaaji mumen ɗen leɗɗe kala haɗa ɓufto ka gueɗe ma taw jawdi ndi ene yarne ɗum aɗa yarna walla aɗa wicci jawdi ma ko wayi noon so tawi ko won townayi ceske en ɗum kadi hena itta ɗemɗe
an ɗemgal woni fof neɗɗo ɗemgal siki heewe ma ɗum waɗat ɓanndu ko gurɗi to wona saski ittata ko ɗemgal woni gite en ɗemɗen haalaji ko nande nela sallallahu alaihi wasallam wi leñol makko ngol sa ngol fecci pecce tati feccere wotere nde fof ɗemɗe wari mana sa feccingol pecce tati feccere wotere nde sine maayi ha laaɓi anndu ko ɗemɗe firti ɗemɗe ko bonnata ko e société he koko heewi o wi kadi ɗemgal ene jagga ngeerowo nahna nder fayande jagga gorko nahna nder yenade firti ko ɗemgal warat ɗemgal koko warat ɗum taki qul a'udhu bil falaq e qul a'udhu bin nas ɗiɗo ayaji wa in yakadu allazina kafaru ɗin jehari batte ɗemɗe won leɗɗe ɗe mbaddate noon sa yiɗi yo yaawa pour ittata ɗem neɗɗo kala ɗemɗe keewe e ma a wawa dañ jawdi tawi tan a loccitaki batte ɗemɗe a wawa loccite batte jawdi kala loccittoɗo batte jawdi yo idoto batte ɗemgal ha para si ɗemgal laaɓi tan jawdi arat ceerno ma won wiyaɓe kadi neɗɗo kadi koma ande ma haale daje nde wawa dañde wadde jiɗɗa wiide ko yo neɗɗo wat ko haɗata ɗemgal ngal ha gayna kono mo dañani daje anda ko heewani dañde joni wadde ko yo neɗɗo wat ko haɗata bonande ko ha gasa ne fuɗɗo yilade daje o hande neɗɗo ana wawa haɗa hoorema haalede a wawa hadde neɗɗo haaldema ɗum a wawa ɗum donc noon neɗɗo so haalima tuaki ɗemgal ngal ɗen haɗa wawi haddede hoorema ɗum noon mbaɗa ɗum haƴir ko mbaɗa ɗum e ɓanndu ma ganduɗa muslaji o wawantama haydara kala ko haali e ma bone waɗi ɗemɗe tuakaɗe saɗa yim waɗi yimɓe ganduɗa ɗemɗe mumen koko tuaki siɓe kaali si mbi o heewi jawdi tan wasa ɗum hen woodi ɗo yimɓe en janggi e sariya so Allah feccima ngal ɗon ɗemgal ya deƴƴu yimɓeɓe kan haala wota haalakka neɗɗo woto wiyata neɗɗo woto tan catto neɗɗo woto haal neɗɗo tan sa haali tan bonore sa haali neɗɗo tan an ka fajir walla ka keefere gonata ɗon l'islam harminama an ka neɗɗo bonɗo watma saabu so Allah feccima ngal ɗemgal walla nden yitere neɗɗo fof hen andi yitere makko e ɗemgal makko wonen siki wiyama tan an kam ka udditir tan udduɗa tan si walla fuccitima guete tan gueɗe man bono ɗum ne heewi e yimɓe noon l'islam noon ɗum taki jangguini men kala gonduɗo ɗe ɗemɗe walla ɗe guite kalam Allah nattoriɗe ya deƴƴu musiba yimɓe ya deƴƴu yimɓeɓe oto won haɗa catto iskam neɗɗo kam sa accata sa fewnani hoorema a wawa uditare so yi neɗɗo heno soowe haydara heɓata ɗum firti ko luccittoɗo batte ɗemgal woni foof a ceerno Oumar a jarama oɗon jeeɓa Pinde TV yewtere men ganda men Fina Tawa a ceerno Oumar Sow modara woni koɗo men e ñalawma hannde o a ceerno Oumar yoga e mawɓe moon ɓe jeeyɗa walla ɓe jeeydaka eɓe jawanno famde soɓe mbaɗa neɗɗo felgo ko mbiɗa ngo so tawi ne jaabe walla jaabetake mbaɗono mawɗo oldu bohum dulo kawel ɗon ɗo lumbellan ɗo mbaɗono mo ganduɗa kañum woni a ceerno Déme Baydel en walla Amadel Ngollan ɗon ɗo ganduɗa kañum woni wiido e woɓɓe waɓe noon hannde o ceerno Oumar an holno mbaɗɗen tan neɗɗo felgo puɗɗoɗa tan jatade walla wadde goɗɗum ganda ma jaabe walla jaabetake ɗum ko lekki ki tawi sa waɗi lekki ki a lekkete a waɗi hen ndiyam sa jattima hen ma addan couleur ganduɗa koko yaawi koko jaabate ko yaawi walla couleur ala wona joni jaabate ko yeeso oɗo ma hollum période holluma ñalande ɗo arata ɗum fof ko felgo o tan tawi tan ko batti tan a jattanima neɗɗo sondu mana e ndiyam ma ndiyam ɗam noota ɗam haalanma saabu ndiyam sa ƴeewi wayi ko darol ngal saabu neɗɗo hen wawi yiide hoorem nder ndiyam donc sa won secret e lekki sa noddani hen neɗɗo inde makko ma lekki ki haalama omo ñaganteɗa noon ko naggam e naggam ko ni yahrata donc mbawa andu firti kala neɗɗo mo haɗa ñagano aɗa foti andu oɗo mbaɗanta ɗum ko ma haji humto walla humtotako ɗum addi listihar ɗum addi ƴewgal ɗum addi guisani toɓɓe mbana ƴewna neɗɗo ganda oɗo felgo mbatta ɗum go ma nafa ɗum par ce que itta ɗo neɗɗo ha jolof a wawa ɗum nafde haydara ɗum no muusi bonnude tan ɗum sadakuji kewɗi wanni yaaga wanni to ala ɗum fof heno tampina ɗum fof no tampina hene walla kadi won banggueji won yimɓe mawɓe kadi sa ƴeewi gueɗe mabɓe fof sadakuji mawɗi jalta hene walla ɗumen no feewi hene walluma an liggotoɗo e batte golle ɗe saabu golle kewɗe sa ligganoɗe neɗɗo firti ko an haɗa wawi dañ probléme ko wani jobtoji gartoji caggal muɗum ene wawi arto jabot ma artama walla arta jabot on suwaɓe ma e ɗum firti sadak kadi neɗɗo kam sa andi sadak ma a wonta lootoy sa andi sadak ma wonta lootoyo saabu sadak woni fof sadak rendin longal fof kala ko woki sadak rendi wadde Cheikh Djibril Bamba Dar Salam kanko alhaali makko fof fawi koye sadak aɗa yetto tan o wima ittu sadak naggam o dokka naggam nokka naggam o jaaha Cheikh Djibril mbo innda dagan miɗin ɗum calmini miɗin juuro ko ceerno amen ko jiknaɗo juurimama salmini eyyi kanko sa ƴeewi mbo liggoro e batte sadakuji tan ɗum ɓuuri heewa wonɗo sadak ɗum heewa doole koko heewi doole pouvoir o gonɗo hen mbo heewi doole tawi tan jiɗɗa ko wallude neɗɗo joni joni sadak ɓuuri hen yawde e ɗum kadi ko yettere Allah machallah to banggue sadakuji ɗi joni neɗɗo andande hoore mum sadak mo foti wadde weeɓani kono heewi gollantoɓe neɗɗo mbiya ɗum yaltin naggam o gadda naggam o won hen ko addanam tottami jaaha lawol ma won hen ko da sakkana hoorema holen ko ɓuri moƴƴude sadak an ceernajo o an ƴewɗo an foti andu sadak ɓurɗo moƴƴude neɗɗo he won sadakuji sa wi neɗɗo yo yaltinde
wawataɗi yaltin comme misal neɗɗo gonɗo Europe mbiya ɗum yo sodde ndagge hirsi yeeye to tottir ɗum wawon walla ɗum tampinat ɗum donc kadi ɗum wawi yaltinat feccere hen noon yimɓe ɓe mbiye neɗɗo wat sadak o nelduma jawdi ñaama ɗum ko bone ɗum ko musiba neɗɗo ɗum yooro yiita haydara ɓe ɗon jiɗmi wiide kono sadak on waɗirte ni won hen mi yi seernaɓe yooɓe mi sakkanta komo kono sa yiɗi fewa sakko ni henna wonde seernaɓe kadi mbiyata so mbi noon almuɗo o jaranta ɗum wadde no wirani sa wiyama soda jawdi jaro ujunaji 6 walla naggam o ya soda jawguel tokosel kadi ko bonnata liggey eyyi neɗɗo kam andi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun o ay woni ko nder suratul ali imran neɗɗo a dañata ko moƴƴi so wona tampa donc an a wiyama yaltin sadaka ngaari jaltinɗa kayil firti ko ana aɗa waɗani respecté haaji ma o a wiyama yaltin jawdi jaltinɗa jawguel kala ko Allah hokkuma woto yaw e sa wiyama yaltin temedere nagge jaltinɗa temedere nagge ɗum jaranma Allah hokkuma temedere milliard andu ko bannoɗa ko awalan ɗum ɗo woni ko Allah yoɓma ko sadaka neɗɗo haɗa wiya neɗɗo yaltinan hoorema sadaka ɗum nanga neɗɗo hen wawa kadi wima min yaltinantama sadaka mboy nanga par ce que won sadakuji wonko janggate wonko do'te joom a wawa ɗum janggir ha ɗo ɗum ko secret ji firti que kadi ɗum wawa hen wasa won an ceerno o jaltina neɗɗo sadak walla neɗɗo kadi hen yaltinan neɗɗo hoorem sadak sadak sans départ ina heewi façon ngaji ina won sadak nayyi gueloɗi temedere ngelowo fof no yaltine sadakuji ɗum fof haaji kumtiɗo kono jomiraɗo subhanahu wa taala ay jogui ko pour yimɓeɓe tan Allah ko jogui ko warani ɗum haydara pour enen ɓolɓe kono jawdi ndi fof ko enen tan rokkata ɗum jomiraɗo wi ɗo hay siki jippinen aduna ɓe heewte takkata ɗum gasnodi donc enen ñaagoɗen ko Allah Allah kadi saɗa ɗum ñaago an ñaago ɗum ko heewi ɗum hen jakati a takat Allah rokkuma Allah yiiɗa ñaagi seeɗa saabu kay ko dokkirowo jogui heewi ñaagi kam mi rokku on min jogui ngaalu min jogui ɗum ɗo min jogui ɗum ɗo ñaagi kam mi rokku on kono ñaago ɗum ko heewi te Allah wi kala mo ganduɗa ñaagata on woni yais manam pettiɗo manam ganduɗa an mbiya an a ñaagata ko Allah rokkuma on Allah n hutoma Allah n hutoma jomiraɗo subhanahu wa taala yiiɗi ñaagede rokke hen ñaagere batte sadak ñaagere batte leɗɗe batte ayaji fof no ñaagere batte wirduji ɗemgal ma tan ɓerde ma tan sene laaɓi aɗa wawi ñagana hen neɗɗo Allah humta hajuji Allah udilma ceerno Oumar Sow caggal ko tawɗa e galle bamma ko donduɗa banggue leɗɗe ɗe ko mbiɗa ɗum ko jigga ko faggita e ko ronta hol banggueji goɗɗi janggoɗa leɗɗe e kinde fulɓe goɗɗe tawi wona ɗo jibinɗa ɗo tan e diwan barkeji o min koccima toon leɗɗe diwan barkeji min jeehi ha diwan Raneru toon min kadi min koccima toon leɗɗe mbeɗa salmina Samba Bayel Sow mbeɗa ɗum salmina mbeɗa ɗum juuro mbeɗa salmina jabboto makko fof kayno o hokki kam leɗɗe machallah mi hoccima makko ko heewi ko ganduɗa ɗum haymi hoccaki ɗum e galle on hol hinde ko e kinde fulɓe hombo hen mo kala joni on Samba Bayel Sow e on ko Raneru naajo gorko o nayi no feewi kadi ko joom leɗɗe alhamdulillah min kocci ko mum miɗen jetti hen Allah kadi miɗen jaari hen yeeso kala ko min ligganno ɗum min jii hen ɓamtare min jii hen ɓamtare alhamdulillah kadi jignaɗo amen jogui kadi jignaɓe amen taniɓe amen ɓendi on ha joni mbaɗa leɗɗe e mbaɗa leɗɗe kadi ha joni yimɓe heewɓe ɗo Dakaru mawɓe hellifaɓe toujours jahat toon looto ɓalli mum ha beela garta ɗo en donc ɗum fof ko yettere Allah machallah amadel ngollan mi yi pehe ɗe waɗata yaadata ko so tawi salatu noddine kono so hippito ƴeewi tan o so tawi fen o ko ndufe ɓamte ndufe ha won laabi tati ko wona ɗum ko ceerno Oumar Sow garten koye sifa heewɓe ene kuuto mbiyama ɓañre ko bello ngel heewi gollorede kono elle mataw ko mawɓe nden ɓe ko ɗon gandal tollino onon sukaɓe le wittoji mon jawti on ha gandi bello ngel ha on jawi leɗɗe ɗe kalla joni ɗe ayi leɗɗe puɗɗoɗe hanki ha joni kanƴe ɓoggate donc liggortoɗe ɗe hanki ha hande kanɗe liggorte o jafoɗa jiɗo wiide kono wawi goto fof ɗo tolni onon ɗo joni ɗo tolno ɗeɗo leɗɗe janggo Allah wawi ɗo leɗɗe goɗɗe woɗɓe kadi mbitto jaña wittoji mum kadi jiita kadi leɗɗe goɗɗe safuji goɗɗe ko ƴewante tan ɗum kay sabu mawɓe heewɓe kan honko e belowel ngel ɓe arsuko lowangal ɓañe ɗanngal naggam o kono onon joni oɗon gollo ha gay noon walla min bismo on ha gay toon kalani hen belowel ngel firti ko wittoji mum jaltini leɗɗe goɗɗe gon andi leɗɗe ɗe fof sa jogori ɗe haalde ɗo mbarata ɗo ñallata wonɗo leɗɗe ɗe keew surtout belwel ngel noon ɗum heewa e noppi yimɓe he ha yimɓe heeɓe natti ɗum haalde tagi lekki mawki nani ɗon lekki mbawki nafoore heewki nafoore lekki mbawi ko ɓañre yimɓe heeɓe koɓe yaaɓe ha ɓooyi koɓe jippinɓe ki less isi noon ko mbiɗa ko pour ha joni yimɓe ɓe paggito andi Allah subhanahu wa taala ñande fof ko dokkude yimɓe gandal hena rokki hikmaji e batte leɗɗe e batte alqur'ana wonko bamma anduno ene janggi ha heewi jangguinma ha mbawnuɗa hande har andi ko anda e batte alqur'ana mo jangguinma a faggatima e ɗum woni hikam koko ɓeydoto tan ko futuhatul ghaib Allah rek ɓeydantama ɗum e ɓerde ma
e batte leɗɗe ne ko noon hannde lekki kadi wonko ngannduɗaa heen wonko jannginteɗaa heen njaha o e liggorɗaa heen alhaali goɗɗo Allah udditanma heen damal ngal ngannduɗaa a meeɗa ɗum anndude kono ɗum ɗo fof kadi ko yettere Allah ɗum Allah wi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha si on mbi han limon neema Allah on mbawa wiide ɗo mo haɗata neema Allah o mo wirtima ɗon fof kono ko jomiraɗo rokkere ko haa joni ɗum kontita hen ɗum rokkere mawɓe won leɗɗe ɗe ɓe liggortoon wonnoɓe liggortonoɗe hannde ɓen ɓe hannde ɗo zaman yetti hannde ɗo gueɗe mbiyata ko technologie ɗo yetti hannde itan ɗum a tollinoki ɗon donc ɓen ɓe mbawano jooɗode wonɗo ɓe kaala won leɗɗe ɓe jooɗinoko tan guure mumen joni noon Allah waɗi ɗeɗe fof hannde kala neɗɗo wawi wonde aɗa wawi haalde yimɓe tina ɓe meeɗa nande ɓe nana won lekki ganduɗa jomum meeɗaki nanta nana teki wonɗo galle ko meeɗa haalede ɗum ɗo firti fof ko ɓamtare tan e batte jomiraɗo subhanahu wa taala ɓamta yimɓe e batte haqqillaji e batte golle batte fof e ɗum kadi ko yettere Allah alhamdulillah ko way joni no leɗɗe baɗɗe guiye to ko guiye kofiɗe biyeteɗo sa naata sa soyne jagguma yayanta ko wayno jaaɓuule ko wayno casɗe e joguiɗe guiye ɗe ganduɗa ko guiye ceebɗe ni tan ko wayno gawɗe en ulɓene ko nandi hen awoɓe ne keewi ɗum hutorade beele onon oɗon gollana ɗum awoɓe to banggue maayo walla gollanta tan ko wonɗo jeeri wallahi hay awoɓe ne gollane ɗen leɗɗe saabu tawi tan ko batte jaggude awoɓe e neɗɗo kam jiɗɗo tan jaggodirde kala ko jaggate ɗen leɗɗe ɓuuri hen yawde surtout leɗɗe mbiɗa ke wona hono wiyete jaaɓe kam koko jaggata toujours pattuki pattuki hay sa wirtima ɗo siki jaggui tekkere ma sinde si ekaki force ma wonko goppuɗa ɗon ɗen leɗɗe ɗen tekki keddotoɗe ɗon heɗe ƴettede wonko cuuro yuji baddete nen ɓuure no loote kay ka jaggoyo wona ka nappotoɗe liƴƴi en ko wayi noon a jaggat ko moƴƴi walla tawi kadi ko nder laamu jahatama jaggo ko moƴƴi an neɗɗo kadi wayi tan ko nene neɗɗo yahrata nder gueji yiilo jaggu liƴƴi ko naftoro noon yahrata nder yimɓe yiilo jaggu neɗɗo naftoro on nene naftoro ko ɗum ɗon woni ɗen leɗɗe noon ɗum woni nafoore heede ha hannde mana Allah pattuki mom ko lekki belki townani mum ko lekki belki e batte tan udditare e batte ɓañre e batte heɓde e ceerno wal nanno cekkital musidɗo guel nande on koje maaji men gasi kono ɗeɗo leɗɗe ɗe kalɗen joni baɗɗe guiye koffide kutorteɗe banggue jaggugol to banggue maayo so tawi wonko ɗe kutorte ko wona ɗum sa yiɗi hutade ɗe banggue goɗɗo beele ko yeyante ko gotum wona gotum hande lekki hara en wawi addu temedere haaju fof waɗi koko hutorte waɗi koko sodate kala ko cohluɗa ɓuuri he ko ɗum codirta woni cohlata ko haareji eko yeyene fetel yeyene kural yeyene laystaji ɗum fof ne yeyene ɗum yeyene maaro yillotoɓe maaro en yillotoɓe hono wiyete jawdi yeyene kosam fof hen ɗum yaha isdal lekki dal kadi hen jeeya lekki ɓuuri ko welo e leɗɗe men hannde gueloki is noon leɗɗe kadi mbaɗe façon ŋaji leɗɗe ngannduɗa leɗɗe jolof ndeko lekki koki mbaɗɗate lekki jolof waɗi ɗum ko kaake ɗe keewi toon kadi hen wuuli leɗɗe mum ɓuuɓata kala ɓoftotoɗo wonta ko neɗɗo tan pirduɗo kadi ko neɗɗo udditiɗo gonata si leɗɗe o diwan ga no ɓuuɓi ɗum noon ceerno Oumar Sow mo Daara Djolof golle ma jooɗi peewi o woni ko ɗo e Siré Djily Mbaye ceerno Oumar hol numéro ma téléphone so yimɓe jiiɗi jokkodirde e maɗa donc 77 693 64 93 holko ngol ma cekkatol faade e bandiraɓe ɓe ko adi ndeɗa wayno mi kam cakkittomi tan ko mbeɗa ñaagani fulɓe fof kala ɗo fulɗo wawi wonde yo yaafo bandam hakke kañƴum firti aduna o hannde kala mo joganiɗo hakke yaafo ɗum hakke jaafodiren jaggodiren beele mbawen ɓamtade ɓamten leñol ɓengol eyyi kala bandama toñɗo o yaafo ɗum kala mo joganiɗo haqqe yaafo ɗum sen jaafodiri tan jaggodirɗen ko en ɓamtotoɓe eyyi ɗum tan waɗi ko bagginanno bandiraɓe men fulɓe wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin a jarama ceerno Oumar Sow ɗon calminten Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dambo o atten ɗo ko ɓoyani ko hooti bandiraɓe waɗoɓe commentaire ɓe no namno yo artu ɗo Alhaji Moussa Ousmane mo artu ɗo kanko ceerno Hamidou Ndiaye en calmini mo ganduɗa ko Ousmane Moussa Sasi Sangouane ɗo barakeji ɗo wondude Hammed Souadou en kamɓe kala en jarnimamaɓe yewtere men hannde gande men fina tawa to kaɓirɗe to ko Samba Diop on toon wonde nde Fatou Mansali wondude Mohamed on Mansour Sow Thiad Abou Samba Diop e so haldede nde ko ɗo katten ceerno Oumar Sow Allah jarama ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi